Allah wi mo hirsu o hirsiɗe Allah wi taƴ koyɗe o taƴi koyɗe o joƴƴini banggue heddi kanje nayyi Allah wi mo waɗe wowru o rendini kanje nayyi ɗe fof waɗe wowru waadi unugal mo loppa o loppiɗe kanje ɓoro majje tew majje fof koye nayyi ɗe omoni joƴƴini banggue kanje ɓoro majje tew majje o waɗe wowru o waɗi hen unugal o loppi ndeno loppi o rendini tew ngu e ɓoro o fof ha woni mana dakkere wotere no mbaɗo o kodde ni jangana hoɓe joom galle ya qutbu ya gawsu ya mawlaya ya wajaru ya muntahar amale billahi ya qamaru ya waliya sulhi ali muhawilahu illa sadat fala yatil ya مولى مواسله يا من يعام إلى أكنافه البشر شيخ تيجان يا مرتدى الحالي في حرف النداء ويا حياز كل مناد إنه وطن يا سر يا مهواي كل أذن ويا أمان ويا من وحيا يا فخر يا ذخر يا يسر يا كنز العفات ويا مختوم يا معلومة تحر ويا مميت أبا الفيد إلهي ويا لختك ويا مميت أبا الفيد إلهي ويا مميت أبا الفيد إلهي ويا مولاي يا أحمد تجاني يا وزر يا قدوتي يا إمام قدوتي وملا بكابة الحاج للمحتاج يا حجر شيخ تجان نطوف حولك ما ننكي نعاد منا طواف حولك حيث ربه الشكر شيخنا إن اللغاثة في قلب الديوثها تعظيم قدرك عند الله يا قمر وفيض راحتك المثنى لجودكم فليس يصبحه بحر ولا مطر احتجال لم يبك باق أتاكم مستكن أربا إلا وفاوض عنها غم والضرر شيخنا أنت الملاذ إذا مساك من جلل أنت المعاذ إذا الأهوال تنتشر شيخ تجاني أنت المعين وأنت المستعان وأنت المستعان وينهى نحوك موي en joni mataw baɗanoɗo présenté o mataw juum o wi acceɗo lawol eɗen dañi koɗo en dañani koɗo dañi en ko joom galle o woni Cheikh Oumar wi Chéri Mamadou Habib o ko joom galle wona koɗo en dañi hoɓɓe noon bandiraɓe miñiraɓe mawniraɓe esiraɓe jiidaɓe asko jiidaɓe aniya jiidaɓe leñol jiidaɓe yidde mana seɓɓe fuutankoɓe paal e dembankani ngal e lingueri cantoŋaji 33 hinde wotere ina henne wiye seɓɓe ina jogui mana leƴƴi jeenayyi ina jogui leppi 12 ɗi laamoto ina jogui jettoɗe 74 kaɓama golwole 100 e golwole 15 e nder Fuuta ɓen goni seɓɓe ɗum woni mawɓe fedde seɓɓe naɓe joni ɓe
teddugal moɗon ɗo ko entre parenthèse et je ferme la parenthèse seede nayaɓijo wonde Allah ina wawi warde wurtina joni joni tawa jomum wona nelaɗo Allah wona waliyo Allah mbiɗen annabi Ibrahima ko goto e annabaɓe ujunnaje temedere ujunnaje nogate ujunnaje nayo Allah adi fermude gouvernement o suuɓi ujunnaje temedere ujunnaje nogate nayo ɓe mbiyete annabaɓe ɗum woni parlementaire o suuɓi e nder ɗe temedde tato e sappo e nayo goni rusulu ɓe ɓuuri forde ɗum woni comité central o suuɓe ɓe temedere e nayo dokka defte ɓe ɓuuri forde ɗum woni gouvernement ministére uji e secrétaire d' état o suuɓe ɓe joyo mana Ibrahima e Nuhu e Moussa e Isa e Mouhammad ɗum woni ministére d' état chargé de naggam walla naggam ɓe kadi ɓuuri forde o suuɓe ɓe goto woni vice président de la république woni secrétaire général woni président d' assemblée nationale o waɗetake motion de censure cabinet makko yanata o yaltata woni Mouhammadou Rasulullahi sallallahu alih wa sallam ɗum ɗo woni gouvernement Allah ko Allah aji fermude gouvernement caggal Mouhammadou noon so ɓenni windere nde fof ala luural ɓuuri moƴƴude ko Ibrahima omo jooɗe leydi Allah hollimo ko woni asamanuji jeeɗiɗi omo jooɗe leydi Allah hollimo ko woni leyɗele jeeɗiɗi oye Allah gueɗel godel ne heddi Allah wi hol ngel oye kollami no mbardata no gurtinirta joni joni Allah wi mata ka jedduɗo o yala no mbardata ni kay moɗani ñande wonmoɗi yamma ɓeɗe nawe garta kono gurtinirta ni jakimi temi yiiɗa fadde ha yawma qiyama ɗi jinmi ko yiide joni joni Allah wimo ƴeew ndiwri oto waɗ yimɓe ƴeew ndiwri ƴeewa hen nayyi o jaggi dutal o jaggi ciilal o jaggi jeeyal o jaggi ndaddo o jaggi nayyi fof hirsi o taƴi koye ɗe o joƴƴini banggue kanje nayyi fof o renni ni ɗeɗo gotel o waɗe wowro adde unugal o loppide kanje nayyi fof haade laaɓi ha tewngu e ɓoro ngo e ƴeeɗe fofo mana woni dakkere nde mbaɗa o koddini omo nokka omo fawaɗa omo nokka omo fawaɗa ha woni dakke jeeɗiɗi o fawi ɗum e dow hayre Allah wimo ƴettu koye ɗe o wacci koye ɗe Allah wimo ya to welma fof o yaha o heeɓoy 1 kilométre omo jogui koye ɗe mehe dakke jillodirɗe tewe ɓoro ɗe e leeɓe ƴiyeɗe mana omo weddi ɗum e dow hayre oye nodduɓe Ibrahima wi hey ma dutal hey ma ciilal hey ma jeyyal hey ma ndaddo kanje fof ɗe guurti ɗe gari eɗe goni no ɗe goruno goto fof seŋe hoore mum juumani Allah wima yiiri guite ma o yimi yi duwawu Ibrahima woni sababu Allah wuutini ko mayno loppa waɗa dakke saabu duwawu Ibrahima wuutini ɗum ha darima ari oɗo Allah baɗanno ɗum Ibrahima o ene ronki wuutinde Mouhammadou Rasulullah e nder kamɓe mum ha haalda e goto e leñol he ruto e place mum lelo ala woni jaabowol ko Allah ronkani ɗum noon ko ni wona nelaɗo Allah haali wona Cheikh Tidiane haali wona Cheikh Oumar haali wona Alhaji Malik haali wona Serigne Bamba haali wona Samba e Demba haali komo yeddetake o sa yeddi gona kefeero sa maayi kadi naata jayngol holno wi dutoɗen e hoore conférence wonno hoore conférence men ko hono ɗum worata ko ni Allah tabaraka wa taala o wi wa id qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mawta qala awalam tumin qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasulhunna ilayk thumma jal ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna yatina naka sa'yan wa'lam anna allaha ala azizun hakim aya o woni koto suratu bagaratu o jippi ko Madina Allah tabaraka wa taala waɗani mo ni mana ha gasi Allah baɗɗo duwawu Ibrahima woni sababu wutinde ndiɗo ndiwri dari boowal ha wuuri resodiri e hoore mum jibini e ronkani wutinde Mouhammadou Rasulullah ayeje ɗe goni koto suratu bagaratu mbimi on mana simore nde jippi koto wiyete mana ha joni Madina toon Munawwara ko toon mana toon ƴeewoy to simore nde mana mon ji soko tawi Allah jaaɓi numéro aya o ko 260 ƴeewon kamilu Allah o mon taw toon ɗum woni 4e témoignage Allah ina wawi wurtinde ko mayno haalda yimɓe humta haaju mum taw jomum wona annabi wona taw nelal 5e témoin seeɗa joyɓe
jiyaɗo Allah ngol konngol wi o wiyete ko Ouzayru ngol konngol wi o wiyete ko Aziz ko wawi hen wonde fof o jeeya ko yimɓe bani Israila limtatamo koye annabaɓe enen noon limtatenmo koye waliyaɓe nde Buktu Nassar kefere o yani e Baytal Muqaddasi heeli ɗum duppi jamaka duppi defte annabaɓe gonno toon ɗe dahi ɓiɓe annabaɓe wonnoɓe toon ɓe wari ɗum ha laaɓi suɓi wuuro ngo heeli ɗum ha wonti mbordi kanko o waliyo Allah omo heddi walla jiyaɗo Allah omo heddi omo waɗɗi mbabba makko omo jogui huuɗo suru ndiyam omo jogui faandu ina waɗi ƴibbe fuutankoɓe hewɓe ne gandi koni ƴibbe omo waɗi ƴibbe faandu ha heewi ƴibbe ɓenduɗe omo waɗi hen omo yooɓo e kuditel makko ndiyam omo waɗɗi bamdel makko o wirti Baytal Muqaddasi o ƴeewi ngo wuuro no dari duuɓi ujunnaje no wuuro ngo foti ni ene wayi yodde ni ene wayi moƴƴude ni ene wayi mawnude ni e annabaɓe leliɓe hen ɓe ene wuuro ngo wontere ƴulmere wotere sumi boni ɓawɗiɓe kurum o wi ha goɗam hol fof no Allah waɗata ha wurtina ngo wuuro ina amno omo namno hoore makko ndeno jomni konngol ngol tan Allah wi o maayi kanko e hoore makko nde o maayi mbabba makko maayi duuɓi temedere mbabba makko tew gasi nguru gasi ɗaɗeraɗo gasi heddima ƴiye dappuɗe kanko o heddima mana ko mayɗo ko ƴiye dappuɗe duuɓi temedere timmuɗi Allah wimo wurtu o wuuri o ummi o jooɗi Allah wimo ko namdinoɗa koye hono mbaɗanmi hami wurtina ngoɗo wuuro an ko leliɗa ɗo no foti o ñalawma timmuɗo nde wonno ñande o mayata nde ko subaka nde wurtan nde kikiɗe Allah wimo ala ko duuɓi temedere ƴeew ko mbinduɗa ko o ƴeewi dato o omo jogui taw ko jaltunoɗo mo ɗannimo winde dato o calcule hawre ñalawma haw duuɓi temedere nde ko mayno Allah wimo ƴeewa mbabba maaba ñalawma goto ina wayani o tawi mbabba ba mooƴi heddaki hen so wona ƴiye dappuɗe Allah wimo ƴeew ndiyam maɗam o ƴeewi huuɗo suru ndu ndiyam no wayno wanno wulani ɓuuɓani no ƴogirno ɗum o ƴeewi ƴibbe makko ɗe o wanno e fandu omo yooɓi ƴibbe ɗe ñolani mbaɗani gilɗi mbaylaki Allah wimo ƴeew mbabba ba no moƴƴi o ƴeewi mbabba ba Allah waɗi e mbabba ba tew waɗi hen ƴiƴam waɗi hen nguru waɗi hen ɗaɗi waɗi hen mbuwa waɗi hen raɗo waɗi hen leeɓi wi mbabba wuur mbabba wuurti wi mbabba hani mbabba dare yeeso makko hani o wi Ouzayru kibaru o wi wallahi mi laaɓama aɗa wawi warde aɗa wawi wurtinde ƴeewe on Allah barɗo Ouzayru duuɓi temedere waɗi bamgel mum duuɓi temedere ndiyam mum waylaki ƴibbe mum ñolani o wi ɗum yo wurti o yo ƴeew mbabba wurti o Allah gurtindo Ouzayru wurtini bamgel mum duuɓi temedere ronka wurtinde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo windere nde fof tagra sabu mum haalda e goto e leñol he mana haaju mum ha gayno rutto e place mum hakkille jaaɓi ko ina wona saabu nelaɗo ɓuuri on martaba hono warata duttoɗen e temde conférence hono amnorto ko ni wona nelaɗo Allah haali wona Alhaji Malik haali wona Cheikh Oumar haali wona Cheikh Tidiane haali wona Serigne Bamba haali komo yeddetake o sa yeddi gona kefeero sa mayi nata jaygol on en galda ɗum affaire holno Allah wi tawde mbiɗen kono amnoto ko ni Allah tabaraka wa taala ko ni Allah wi en mana ha joni to Qur'an kalladi marra ala qaryati on Allah on mana ha joni jeeyaɗo Allah bittiɗo mana ha joni wuuro ngo ganduɗa wuuro ngo maayi no mbiɗen ni wayno wayni duuɓi temedere ɗi caggal muɗum wurti mbiɗen Allah wi ko kalladi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusiha qala anne yuhyi hadihi llahu min ba'di mawtiha fa amatahu llahu meetu am summa ba'athahu qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista meetu am fanzur ila ta'amika wa sarabika wa lam yatasanna wanzur ila himarika ولنجعلك آية للناس وأنظر إلى الإذام كيف ننسوها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم إن الله على كل شيء قدير آيو ونقول سورة بقرة وجيبكم مدينة نمر آيو 259 سون يوي مون تاوتون woni 5e seede Allah na wawi warde wurtina
goɗɗo ha humta hajum ala ko haali nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. sixiémement seede jeego ɓiytu Allah ina seedano Cheikh Tidiane wonde yiidire nelaɗo haalde mum holi o seeɗa annabi biyeteɗo Moussa eɗen ganda o wadde Allah batuji 600 batu fof o haaldi hen Allah konnguɗi 600 konngol fof ina waɗi 600 gandal kanji fof kaldete lawol gotol kanji fof Moussa nandata lawol gotol ɓe mbi wona amnorto oyi Allah laysa ka misluhu shay'un huwa samiul basir Allah wi nandani haydara kono ni yiyana nana ndeke noon neɗɗo ma haala ngol konngol jofnande haala gongol Allah wi nandani e yimɓe ɗum noon toon o worata ujunaji 600 konngol ɗi fof Allah haaldata gotol kanji fof Moussa nandata gotol ɓe mbi wono worata oy so Allah na haala tuggude e hoore ma koyɗe fof noppi meyi wontata lekko o haalduno e Allah ki ñande o haaldi ɗon e Allah nde e 11 décembre ɓennuɗo o 87 mbalmi koye less lekki he ko duuɓi ujunaji 5 e 470 duuɓi 6 hikka ha jom mbirama wiɗi kecci aljuma 11 décembre ɓennuɗo o e less lekki he mbalmi ha jom mbirama wiɗi kecci ɗon kanko Moussa o hooti o haalani bani Israil en oy mi haalde Allah wi naggam ɓe mbimo wona gonga o wi joni noon hono mbatton ɓe mbimo dokka min seede o woli seede ɓe mbi min jaaɗa e ma min nana ko nanɗa ko min nana haalala sowona ɗum min jaɓata o suɓi sukaɓe 90 e nder jamma hen kamɓe fof ɓe mbaɗi danani ɓe kelli fa sabu helli fa ka wawa darade on place 90 gorko ɓe gari ɓe dari e less lekki he Moussa dari 90 gorko o dari Moussa wi e Allah an nde kaldunomi hanki kore jam noon jeddi kam mbi jonaka so wona kañumen ko men gara jiiya nana Allah haalde Moussa 600 ujunere konngol ngol kanji fof Moussa nani kamɓe ne ɓe nani eɓe gandi ɗum wona ɗemgal aade Moussa wi on nani ɓe mbi wallahi min nani emin janana ɗum ɗo ko haala Allah Moussa wi yoni on ɓe mbi ala komin jonaka Moussa wi ko jiɗɗon goɗɗum ɓe mbi arina Allah jaara tan joni min jiiɗi ko yiide Allah carrément min gandano way Jibril o haate dow maɓɓe wi maaye kamɓe fof maaji 7 gorko Moussa deƴƴi jaaki ha takkusan duula Moussa wi Allah an de ko mbaɗɗa fof ko an weela ɓeeɗo yummiraɓe mumen e babiraɓe men guuri ko sukaɓe tokosɓe suɓanoɓe o gon seedeji fotani namnade yiidema so wona majjuɗo mo anda min hooram mi namnaki ɗum kamɓe noon koɓe majjuɓe ɓe ganda joni kamɓe 90 ɓe maayi somi hooti hono mbiyanmi koreji maɓɓe mi wiya koreji maɓɓe ɗi ko min waɗi silama soppi dade maɓɓe ɓe mbartomi taw mi yettinani ñalal ma ngal walla mi wiya koreji maɓɓe ko Allah wari ɓe ɓe mbiya ndeke o Allah ko ñamguɗo min kayti ɗum rewde Allah haalnam no mbaɗa ɗum o wayi Allah kono dendiraɓe o wi Allah haalnam no mbaɗa ɗum Allah wi mo mbatta ko kala ko miijiɗa ɗon e ɓerde ma ko waɗ ɗum oye miijimi ɗon e ɓerdam ko ya wurtinanam ɓe tina ɓe maayino noon ɓe koota ɓe kaltana koreji ɗi Allah wi mi jaɓi yo ɓe gurtiri goto noon hen goto wurta ƴeewa oya tawana ñoli ha waɗi gilɗi hen goto wurta ƴeewa oya tawana ɓuuti ha ina wayno mbabbo ina fusana feɗɗito ha kamɓe 90 ɓe fof ɓe gurti e duwawu Moussa ɓen mbiyete kooti ndesi jibini ngol leñol wiyete jifa ɓiɓɓe jibaji saabu babiraɓe mamɓe maayino ɗum woni jifa eɓe jogui leƴƴi 3 eɓe jogui yahude eɓe jogui Israil eɓe jogui jifa ngol ɗo leñol wiyete jif saabu ko ɓiɓɓe jibaji maynoɓe gurti gaari ndesi jibini ɓe sababude duwawu annabi Moussa wurtini 90 gorko ha ndesi jibini annabi Moussa mbiɗen duwawu makko wurtini 90 gorko ha ndesi jibini Allah ina ronka wurtinde Mouhamadou Rasulullah tawa hay goto duwaki ha wooda kalduɗo mum e leñol he ha joɗodira e mum e place rutto e mbaldi mum lelo jaabowol men kene amno wona nelaɗo Allah haali wona Cheikh Tidiane haali wona Cheikh Oumar haali wona Alhaji Malik haali wona Sirim Bamba haali ko Allah sa yeddi gona kefero sa mayi naata jaygol on en galda joomum affaire hono Allah wi duttoɗen hoore tem conférence men hono ɗum worata ko ni min jogol mon wiide ni ko noon ɗum worata
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا مما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تدل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين آيو جيبي كو مدينة woni koye simore wiyetende Ali Imran numéro ayo ko 155 toon ngari ƴeewoyo 6e témoignage Allah ina wawi wuftinde maynoɗo mo wona annabi wona nelaɗo sakantumo noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam 7e eɗen jawi seeɗa jeeɗo ɓi mo Allah haali ko o seeɗa woni annabi Isa jamanu makko nde wari nde ko doctoragal joli Allah no holla yimɓe o docteur no wawi opére o no wawi ittude naarinde o no wawi cardiaque o no wawi safrude kangaɗo Allah no holla yimɓe goɗɗum ko ɓuuri ɗum hawnade wofduɓe ujunere o ummini ɗumen o wiyata ummo tan yele yamirore Allah joomum ummo jibina kono gofde ujunere wumɓe ujunnaje sappo o wi ɗumen mbatte yiide mbatti yiide mumɓe ujunnaje sappo o wi kaale kañumen fof kaali cefol ala hen pikkir ala hen opére ala hen o ummini wofɗuɓe ujunere o wumtini wumɓe ujunnaje sappo o haalni mumɓe ujunnaje sappo o wurtini mayɓe temedde jeeɗiɗo hen capanɗe joyo nguuri ha ndesi ha jibini ha ɓiɓɓe mumen kedde aduna hen o nanga ɓakkere o maaha o waɗa ɗum no ndiwri ni o wutta o yo won ndiwri diwa ya ha wirno guite yimɓe yana e leydi maya Isa alayhi salam mo ganduɗa ko ɓi Maryam jawannoɗo Allah ha Allah wela hokki ɗum ɓinguel ngel alda e baaba te hay goto suusa wiide ɗum wona ɓi lawol Allah wimo woni reedu nene ma woni toon e leer goto ɗi timmi o jibina o haali hay goto meeɗani nande e aduna ɓiɗɗo jibina windani hoore mum toɓɓirɗam so wona Isa kañum windani hoore mum toɓɓirɗam ñande o jibina o dilli nene makko no wuppoyno koreji ɗi ndiri ngari taari mum mbi jam Mariama aɗa yaara duuɓi 9 debbo yaltata julde saka jibina holto daƴƴa ɓinguel bamma wona gopowo Allah wiye kam yamirma nene ma wona gopowo Allah wiye kañum ñimtinɗa holto daƴƴa ɗo ɓinguel ngel ala baba o wi min de Jibrilu ñumbanino mama mi wi hande woto mi haalde hay goto kalde maggel e ngel Isa gumgol suwa taƴede suwa fukede Isa ummi jooɗi qala inni abdullahi ateni alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya o wi min mbiyetemi ko Isa Allah ma waɗam annabi nela men moɗon ma Allah wawnam tawreta Moussa ma jippina deftere e am deftere wiye Linjil hey onon ɓe nayeɓe dariɓe ɗo salamu aley yawma wulidtu yawma danda yallah dandami guite moon onon ɓe mawɓe ɓe ne ƴeewam wo yawma amudu ñande garmi e maydo yallah dandami bahe moɗon ɗe julɗe wo yawma ubaso hayyan ñande ummitinami ñande danga yallah dandami bakkatuji moon kewɗiɗi kanko windani hoore makko toɓɓirɗam oɗo Isa gurtinɗo ɓeeɗo mayɓe temedde ujunnaje jeeɗiɗo hen temedde joyo nguuri ha ndesi ha jibini o wawa wurtidde Mouhammadou Rasulullah ha haalda e goto e ɗamri e leñol mum he ha humta haaji mum nelaɗo to e place mum jaabowol min ko omo wawi wona nelaɗo Allah haali wona Cheikh Tidiane haali wona Cheikh Oumar haali wona Alhaji Malick haali wona Serigne Bamba haali komo yeddetake o sa yeddi gona kefeero sa mayi naata jayngol ɓenen galda mumen affaire duttoɗen e hoore haala holi hoore haala ka no wino no wonno hoore conférence hono ɗum amnorto ko ɗum amnorto ko ni Allah tabaraka wa taala o wi is qala Isa ibnu Maryama
inni akhluqu lakum min at-tayr من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ اللكمة واللبرس وأحيي الموتى بإذن الله آية وني كود سورة آل عمران جيبي كو مدينة نيمارو آية أو كو 49 سون غاري ƴewlo woni seeda jeeɗa ɓiijo mo Allah ina seedano Cheikh Tidiane gila suwa jibinede wondi ina wawi wutinande ɗum nelaɗo Allah haalde mum ha dañal awol seeda jeeɗa ɓiijo pewɗen e 8e batowo jeetata koye on pewɗen to Allah jaɓi holi o seeda ko woni annabi goto ne wiye Idrissa o annabi mbinoɗen waɗi Allah bosoyagal annabi o omo juula omo hoora omo wirda ha waɗi saaha goto o miiji omo woni e nangue boowal nangue gue wuli no feewi o ala lekki ɗo mooli o ala ɓuuri o ala taafe ko wifori o ala ko ɓokkori o ala hunde te nangue gue tampinimo o miije ɓerde makko o wi Allah min jooɗiɗo ɗo e leydi mbiɗo wawi wifade mbiɗo boowal so hendu ari ma tawam ɗo te ko nangue gue lorli kam hami natti yiide mi natti nande Allah kiba malaika jogiiɗo nangue ono wayi ɗum noon an Allah min ñaaguimama malaika jogiiɗo nangue o ya hoynan mo nangue gue wasamo tampinde no tampinirimi min goɗɗo ga e leydi ni te nangue woni ko asaman nayyi ɓiijo duwi ɗum ko Idrissa de neɗɗo ga e leydi Allah waɗi ujunnaji 70 malaika lawol gotol cengdiri bibjo men mbaɗi tiba tiime malaika jogiiɗo nangue o tan malaika o yani leydi sujji e joomam hunde foodi aɗa wawi so welimani kay wonat kono hono dañirmi ɗum gila takɗa leydi asaman ha joni min jogui nangue mbiɗa mawi nguleyki mbiɗa wondi hen joni ujunnaji 70 malaika mbaɗani kam paray sewal hono dañirmi ɗum Allah wi mo dañirɗa ɗum ko goto e maccu ɓam mo jinmi ina leydi nangue wuli toone mum wino wulde mum ni an joguiɗo ɓurata bonde o ñagani mama yomi hoybinani mi jawanimo ujunnaji 70 malaika ɗi gonanima hankkadi paray sewal ha yawmal qiyama malaika o jooɗi balɗiɗi wi Allah minne mbiɗa ñaaguima o jiyaɗo Allah ñaganiɗo mi ha dañmi on martaba dokkam yamirode mi yaha mi yiyoyamo mi juuromo mi salminamo Allah wi momo ñagantoɗa o de hedde maydi mum ko balɗiɗi oy so yiiɗi o tali kanko malaika o yamirode Allah o tawi Idrissa o salmini ɗum on wayno mbadi neɗɗo o wonde Idrissa balɗe tati ñande fof ñalata korka so hiiri ñaama lawol gotol ɗo taƴi ɗo o ala julde kadi ha weeta o ari a yaade o min komi malaika min ñaganinoɗa min jogui nangue nan asaman nayyi ɓiijo million ngaji 4 kilométre keedi hakkude ma e mum Allah nani daade ma dow asaman uji 7 jaabi duwaw ma waɗanimi ujunnaji 70 malaika paray sewal garano ko salmindema Idrissa wimo sa yeehi somi nelima e Allah ma haal o wi mi haalana kettuɗo e makko o wi mbiyanami Allah mboɗo yiiɗi gueɗe tati mboɗo yiiɗi yiide aljanna mi ɓeydo rewde Allah mboɗo yiiɗi yiide jaygol mi ɓeydo hulde Allah mboɗo yiiɗi yiide kaaƴeki mayde mi anda no wayi mi ɓeydo rentade malaika o rutti haalani jibrilu haalani ajrailu haalani asrafilu haalani mikail ɓuuri ɓadade Allah o jogui ko ujunnaje 12 wibde hakkude wibde e wibde foof ɗanngal duuɓi 100 o jogui arsigaji yimɓeɓe on haalani Allah o wiruto mbiyam neɗɗo yiyata aljanna e janngol naata aljanna e janngol sowona mayede o haalani Idrissa wi mi jaɓi mayde o aji haylo acca ɗo fittan kamne ko ɗum wawi Idrissa mayi leeru tati o wurti o yaade e malaika o Allah wurtinimo o naata e jayngol o ƴeewi no wawi musibaji gonɗi toon ha gasi o yalti o naata e aljanna o yi welemaji gonɗi hen ha gasi o ummi omo yalta o ari ha e damal aljanna lekkina ɗon ne wiye sajadatu ɗuuba jewri ɓuri ndi yawde ina yaha e less lekki he duuɓi ujunnaje 100 yaltani ɓuɓri ndi ko kiin lekki ɗuuba Sirim Bamba inniri wuro mum Touba nden o ari ha e less lekki he kanko Idrissa o ɓorti paɗe makko o joƴƴin ɗon o ari ha e damal Jibril wimo yawno noon ko Allah hokkunoma leeruji ɗi gasi omi yejjiti paɗam nder
on waɗa Allah poche yagal Jibril wimo yawno gaddoya o yetti o ɓorni paɗo jooɗi haw fewniti o woni ƴettude ɓesnoje aljanna omo ñawno